عز إلا في طاعته ولا غنى إلا افتقار إليه. والسلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Haray ɓaawo nde ɗo ardinen nde, men yettugo Allah tabaraka wa ta'ala on. Haray hannde kadi en hewti ka alluwal men ɗo, ka studio men Tamata FM 92.6 won ɗon Koloma ɗo. Haray jama fof no tolna, hino jarna, hino weltana e hoore wakkilareji maɓɓe ɗin. Wona jama on ka laawol kisal e ka Telegram e ka WhatsApp, ɓe fof ɓe salmina e wonɓe ɓen ka yaasi men Lagine ɗo, e wonɓe ɓen yaasi aduna on fof, hiɓe weltana, hiɓe jarna, hiɓe en tori ɓe duumagol jentagol Tamata FM. Haray heɓay ko tameten ga hannde kadi, inchallahu ta'ala. Haray ɗen wondi e karamokooɓe men ɓen tedduɓe, Cheikh Abou Dhar, Ceerno Adama Silla, hafizahullahu wa ra'ah. Haray kamɓe woni hannde kadi en yewtande fii ɗee ɗoo lekkeele men naturel je, yani ɗe tawata si on tigi duumike e muɗum heɓay nafoore moƴƴere, inchallahu ta'ala. Haray ɗen woni kadi e Cheikh Mouhamadou Julde Bari Sow, hafizahullahu wa ra'ah. Ɗen woni kadi e Cheikh Mouhamadou Julde Bañan Technology Service. Haray ko enen ɗo e kumpay ko Mouhamadou Madina Sow ka présentation ɗo. Haray en accitay ɓe e yewtere nden. Falyatafaddal mashkuran ma'jura wa jazakumullahu kulla khair. Naam. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله الشافي، لا خير إلا خيره، له الحكم وله الحمد وهو على كل شيء قدير. وأصلي وأسلم على سيد الأنبياء والمرسلين محمد بن عبد الله وعلى آله وأصحابه أجمعين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Wa alaikum salam wa rahmatullah. Ɓaawo nde yettude Allahu gooto, waɗɗo ka jari yettireede, moƴƴere alaa si wonaa moƴƴere makko nden, ɓural alaa si wonaa ɓural makko ngal, reweteeɗo e goonga alaa si wonaa mo kanko Allahu tabaraka wa ta'ala. Reweteeɗo e goonga alaa mo si wonaa kanko. Ɗen toro yo hisin Nelaaɗo makko on sallallahu alayhi wa sallam, oo ɗoo koohoo annabaaɓe, e kala iwtirɗo ɓaawo Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, hino wurnita kaa ɗoo diina haa darngal daro. Si ɗum ɗon feƴƴi ka angal jonnugol, musiɓɓe julɓe tedduɓe, haray Allahu tabaraka wa ta'ala on kadi newnani en yiititugol ɗo hannde e oo ɗoo radio waɗaaɗo barki. Ɗen toro yo Allahu tabaraka wa ta'ala ñinnu mo e hoore goonga, ñinna kadi gollayɓe e makko, waɗa barki e maɓɓe. Amin. Bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, no woowiri non, haray en jari yewtugol ɗo fii ɗee ɗoo lekkeele meɗen seeɗa, kono ɗen jantaade fii ɗee ɗoo lekkeele, en ardinay tun tamhiidungo kunni fii en waawa heɓude lekkeele yoga ɗe janti ɗen, heɓen nafooreeji muɗum ɗin bi aktar. Haray miɗo yaafino e dow jama on fow, nde wonno e wowlugol yeeso jama, haray na fii hino weli fii. Haray bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, ɗii ɗoo ñabbeeli ɗi Allahu tabaraka wa ta'ala woni ko elti e hoore ɓee ɗoo jiyaaɓe. Allahu tabaraka wa ta'ala on o tagi oo ɗoo neɗɗanke on, tawi bee o jarriboo mo. No o humpitiri non, "Inna khalaqna al-insana min nutfatin amshajin nabtalihi." Tawi bee o jarribee. Ɗii ɗoo jarrabuyeeji non, hino fecciti pecce, jarrabuyeeji ɗin no wona ñabbeeli, tata ko nawnugol, hino wona ko hinaa ɗii ɗoo ñabbeeli. Haray ndee ɗoo non nawnaare, wal amrad khalqun min khalqillahi yusallituha ala man yasha. Nguu ɗoo ñaw ko tagu e tagu Allahu tabaraka wa ta'ala, himo elta ɗum ɗoo e on mo o faalaa eltude, e saa'i mo o faalaa eltude ɗum e on neɗɗanke, e no o faaliraa eltirgol. Idan Allahu tabaraka wa ta'ala on o tagiri nguu ɗoo ñaw sabu gaaya wonande oo ɗoo neɗɗo jarriboraaɗo oo ɗoo nawnugol. Haray himo ɗaɓɓira kanko ko muññagol woni ka o ɗaɓɓira. Kanko oo ɗoo heɓuɗo oo ɗoo jarrabuyee, alaa e dow makko si wonaa muññagol koddoriyee ko Allahu tabaraka wa ta'ala waɗi e dow makko kon, o ɗaɓɓa ko wiyetee kon sabu laɓɓugol ɗee ɗoo lekkeele. No gasa goɗɗo lanndo ko fii honɗum enen en alaa e yelaade yen nawnu fii yen heɓu aljanna. Nde wonno e mo jarriboraama nawnaare, no jantornoɗen non e oya hadiis, ko bakkaatu o wona ittaneede. Si a ɓooyi nawnude tawi haa bakkaatuuji maaɗa ɗin foolaa gaynaama heefeede, si Allah on ƴettitiima ɗon tawi alaa hay bakkaatu gooto, mi tanƴinare ko aljanna fokkituɗaa. Fii honɗum non en yelotaako, fii en nawno a fii yo bakkaatuuji ɗin iw? No gasa goɗɗo hino waawi lanndagol ɗum ɗoo. Haɗi toroɗen ɗum, ko parce que Allahu tabaraka wa ta'ala on, hi o tagi en, o addi en ka hoore leydi ɗoo, kono o tagiraali en si wonaa huunde wootere, no ton gaaya ko o ɗaɓɓiri en. Honɗum wonta ɗum ɗon? O wi'i, "Wa ma khalaqtul jinna wal ins illa liya'budun." O tagiraali jinna e yimɓe si wonaa sabu dewal. Ngal ɗo non dewal, ngal waawataa marsude si wonaa hara neɗɗanke on himo jogitii cellal makko ngal. Si tawii a sellaa, a waawataa rewde joomi maaɗa. Daro juula hino yamira, kono ko si tawii koyɗe ɗen hino selli. Yaa ɓantu juuɗe maaɗa ɗen kabbira ko nante muɗum, ko si tawii hiɗe ton. Yaa sujju, maa yaa yani ko nandete yaa woolu, ko si tawii ɗenngal ngal hino selli, tawii ñabbeeli ɗin no e maaɗa tun, a waawataa timminde dewal ngal wano ɗaɓɓireɗaa non. Haray non, ko bee tun laatoo e mofte ɗen, yimɓe ɓe tawata ko selluɓe, ko ɓen ɓuri ɗuuɗude e nawnuɓe. Fii honɗum Allahu tabaraka wa ta'ala on, o eltii nguu ɗoo ñaw, o addi e hoore julɓe ɓen sabu waɗangol ɓe kaffaara. Ko ɗum taway julɗo on kanko himo mari nafoore moolanaande, ko tawi kon Allahu tabaraka wa ta'ala hino jarriborii mo ɗii ɗoo ñabbeeli. Amma si ko oo ɗoo neɗɗo keefeero, kanko o alaa nafoore hay huunde. Si julɗo heɓii satteende, o heɓii nawnaare ko aduna ɗoo, yo anndu ko neema wonande mo. Yo o anndu Allahu tabaraka wa ta'ala on anndintinni mo nde wonnoo e haqqilɗe buy selluɗo maayata. Kono si arii haa Allah on liɓii nawnaare e maaɗa, gila ndema ɗoo o addii ko haqqille maaɗa watta yiila. Si Allah on fuɗɗi awa arii ƴettitugol ma, o juhaali ma si o ƴettitu ma. Haray gila ndema ɗon, wota a bonnu aqiida maaɗa on, haɓida e joomi ma, e hille a sella, fii wota yaw ka makko ɗon tawa a alaa moƴƴere ka makko hay e huunde. Amma oo ɗoo neɗɗo keefeero, si tawii o nawni, haray ko lette ɗe Allahu tabaraka wa ta'ala on elti e dow makko ko aduna ɗoo, ko atti o yaade laakhara, kanko o alaa nafoore hay e huunde. Idan, en toro Allahu tabaraka wa ta'ala yo okku e moƴƴere makko nden, amin, aduna e laakhara, o danda en ɗii ɗoo boneeji. Haray waɗɗaaki en enen, si wonaa waɗɗitorgol sunnaaji Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, en ɗaɓɓiraaka toragol jarrabuyee. En torotaako nam, en torotaako masiibo, en torotaako jarrabuyee. Ɗum minawa. Ko jarrabuyee e suɓande Allahu tabaraka wa ta'ala e anndintinangol ma, miijoɗaa fii joomi meɗen, anndita e yo ko waɗira ma ɗum ɗoo kon ko fii yo o ittane ɗii ɗoo bakkatuuji bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Haray, e fii yo yewtere nden yen heɓu ka jewtuɗen seeɗa fii affaire lekkeele ɗen, bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, en naatay jantagol yoga e ko tawata ɗoo hiɗen yooɓi ka lekkeele bi idnillahi azza wa jal. Naam. E si tawii ɗum ɗum feƴƴi, haray ko mi yooɓi ɗoo ko naaka ɗuuɗi, haray aranun ɗum miɗo jari e yewtugol ɗoo nafoore pat Colgate. Oo ɗoo nafoore pat Colgate, haray ɗum ɗoo ko ko anndaa, buy no gasa no gollitora mo, kono hara ko piiwu ngoo tun pet ɓe woni mo gollitirde, ko soit ko rawninigo ñiiƴe maɓɓe ɗen tun, maa gosoragol mo tun, hara ko ɗum ɗon tun ɓe anndi himo gollitire. Tawali himo mari nafoore heewunde, kanko oo ɗoo pat kadi bira o fuɗɗa gollitireede, goɗɗo innaali himo mari o ella ɗoo, kañum himo marani mo oo ɗoo ella, himo marani mo ko anndi, hino anndaa kay ɗiɗo ko patji kelɗuɗi ɗin ni. Haray wonande ɓen ɓe tawata hino jarribora puƴe ko yeeso, maa wosi, maa tasji no ton, haray yo o ɗaɓɓu oo ɗoo pat Colgate. So o ɗaɓɓi oo ɗoo pat Colgate, si kala ko woni ka yeeso makko ɗon immorde wosi maa ɗum puƴe maa ɗum ko yo taw ton tasji no ka yeeso makko ton, ko yo o ƴettu oo ɗoo pat o mélange, o ɗaɓɓa nebbam vaseline, ɗum ton nebbam men ɗam vaseline, butel bleu hun, ombaalo majjum ko butel bleu, o jillindira e ɗan oyo pat on ɗoo. O jillindira e Colgate on, o huja ka yeeso makko. So huji ko yeeso makko, o acca ɗum 20 minutes, si o surmoyo. So o surmoyike, bi idnillahi tabaraka wa taala, yeeso makko ngon ngo jalbay, ɗin tasji wonɗi toon ɗin kadi, ɗi iwa ka yeeso makko, bi idnillahi tabaraka wa taala. Shukran, jazakumullahu khairan. Wa kadhalika kadi yaafo ɗon, himo gollitire wonande ɓen ɓe tawata hino jogiti ko wiyetee kon, sabu kamɓe sonna ɓen, sabu jiidagol maɓɓe haa ɗuuɗi, tawi jooni ɓe ɗuma maɓɓe on yani, sabu muyneede nden. Ɗum ɗon tawi jooni yaafo ɗon inɗi maɓɓe ɗin ari haa gayni yanugol. Jooni non fii yo ɗum ɗon kadi waawu arti, hay so tawi artata waka o joginoo kon 15 ans ma 18 ans, hay so tawi ɗi artata wano ɗon, ɗi waawa heccitugol ɗo, ɗi artita normalement ɓa haray nde wonno, yette kaari ɓe buy kañum sago mum, haray no woni nokku goo. Bismillah ɗo kadi mo waawi jillindirde oo ɗoo pat Colgate, o ɗaɓɓa concombre, o wuuga ma o una, So ɗaɓɓi oɗo concombre o jillindiri e pâte Colgate on, hannde kadi ko ɗum ɗo o woni e jillindir, o woni e frottude ka ɓernde makko. So frotti ka ɓernde makko, o ɗaɓɓa kaaki suu. O ɗaɓɓa kaaki suu, o waɗa ka nder ko bakka ka ɗumaji makko ɗon, o watto sutienji makko ɗin, o waalo, o ajjito. Ɗum ɗo, si o waɗi ɗum ɗo, bi idnillahi tabaraka wa taala, o accita ɗon 20 à 30 minutes, on tuma so itta, o loota. Ɗum ɗo kadi, hino so duumike e muɗum, hino artirana mo kon ko tawata ɗon e yani, ɗi hecciɗa ɗi moƴƴa kadi tigiri, bi idnillah. Piyon ɗin mum kun kadi ko o wawata wallitorde fii affaire ɗum ɗon, ko ɗaɓɓugol kadi concombre on ɗon, toujours deuxième position goɗɗo goo, woɓɓe no wawi wadde ɗum ɗon, kamɓe ronka ɗum ƴettande, kono noon no lekki ko wano noon, mo wawi ƴettude kadi concombre on, e ɗum ɗo kadi o wuuga, o ɗaɓɓa woofonde. So ɗaɓɓi woofonde, o pusa nde, o hendo nete jun ɗum. Ko ɗum noon woni jillindirde e concombre on. So jillindiri ɗum noon e concombre on, o ɗaɓɓa e nebbankaare. O jillindira kadi e muɗum, o acca kiikiɗe kande mo waalo, o maasa ɗi, yani o huja, o pooɗora ni, o huja ɗi, o waalo, o ajjito, noon kadi o accita ɗon, o waɗa ɗum ɗon e laabi ɗiɗi e nder yontere nden, ko ko sakkiti ɗen wowlugol ɗo. Haray ka banngal ɗo, ko wano no woni ka o gerdirta. No woodi kadi ka banngal sonnaaɓe toujours, hara woɓɓe no jarribora, tawa ɗi fanɗi, hay si boobo jibinaama alaa ko muyna sabu fanɗugol ɓe enɗi maɓɓe ɗin yaafo ɗon. Ɗo kadi fii yo ɗi janɗu, tawa tan no jarribora fii yo ɗi janɗu. Kanko himo faala yo ɗi janɗu, yani ko petit cola woni ka o ɗaɓɓata. O ɗo petit cola so ɗaɓɓi ɗum ɗo, ko yo o wuugu, e o jillindira kadi e ɗum ɗo concombre on. Ɗo kadi ko ɗum ɗo o duumoto e hujugol. O jillindira concombre on e petit cola on, ɗiɗo kamɓe kadi o duumo e hujugol ɗum ɗo, bismillahi tabaraka wa taala, no kadi no waawa mo janɗinande ɗi si tawi ɗi janɗano. O mélange ɗo kadi toujours ka banngal pâte ɗo, ino toon jarriboraaɓe kadi ka banngal worɓe, tawa koyngal tammal ngal no raɓɓiɗi e moƴƴa. Ya faamon noon si min ni koyngal tammal ngal. Hara no raɓɓiɗi fota e janɗa, ɗo kadi ko yo ɓe ɗaɓɓu e oɗo petit cola on. Petit cola on kadi ɗon ɓe ɗaɓɓata, ɓe jillindira e ɗum ɗo concombre on. Kamɓe kadi si ɓe huji ɗum ɗo, ɓe jillindiri e muɗum, ɓe huji, bi isnillahi tabaraka wa taala, ɓe heɓay afiya muɗum. Kono noon son tigi maasi ɗum pooɗi, yani ɓoosi haa hewtanimo ko faala ɗon ko yo accitu, sina ɗum feƴƴitoyay, tawi si ɗumanoyke ɗum inigo kadi miɗo faala ɗon fii yo raɓɓiɗu kadi aray, ɗum no metti fii on sey. Inchallah. Naam. Ɗon noon haray ko bimbi kikiɗe ka. Yo waɗu bimbi tun o waɗirta. Non, non, kikiɗe nden mo waalo o waɗa. Kikiɗe nden mo waalo o waɗa. Bi isnillahi tabaraka wa taala, o aray e heɓugol afiya kon ko woni e waɗande ɗum fii muɗum. Amma ko ɗum ko concombre on e ɗum on. Petit cola on. Inchallah. Petit cola on e concombre on, ɗum kadi no wallito. Inchallah. Ma ɗulle, kon ko jantiɗen ɗon, o waɗay ka sonnaajo ko winoɗa kon. Woofoonde nden, concombre on, kañum e petit cola on, ɗiɗo woni jillindirde e beurre, e no, e karité o nebbankaare ɗan. Ko ɗum woni jillindirde moƴƴina haa moƴƴa, o huja. Kanko mandi ko ɗum o jokki. Bi idnillahi tabaraka taala, wara heɓugol. Suddi ɗon no waawi wujirde ɗa ka enɗi fiyo ɗi ɓeydo. Janɗu yi, oɗa kanko mo waawi waɗde ɗon kadi no waawi waɗirde ɗon fiyo. Nafoore heɓu kadi, naam. Fiyo kongal tammal ngal heɓu. Naam. Ok, si ɗum ɗon feƴƴi, wa kadalika kadi ka ɓeydugol on koyngal tammal ɗon. Naam. Ɗaɓɓugol poɗɗe buudi dariiɗi ɗi. Ɗo kadi liila haa yoora, o una. So o uni, o jillindira ɗum ɗo e nebbankaare. Ɗo kadi o duumo, o huja. Ɗo kadi haa o kontina ɗon, haa o heɓa, kanko o heɓani mo afiya. Woɓɓe noon ne, ustaji menen, mi waɗi ɗum 2 mois, mi waɗi ɗum 1 mois. Na noon tun, parce que no wooda gasa woɓɓe ɓen hara ko nawnaare heɓi, woɓɓe go hara ko no gasa ko noon tagira. Kono madama na ƴi'e won ton, ko sa ɓoosi a ɗum manni ka duumike hujagol ngol ɗon bi isnillahi, joom muɗum hino ara heɓugol afiya. Naam. Yiltitoɗen ka fii oɗo pâte. Ɓen ɓe tawata hino jarribora ko ko ɓe wiyata ɗo bayorɗe. No ka rewɓe, no ka worɓe. Surtout no ka rewɓe, kamɓe ɓuri jarriborede ɗum ɗo. Ko wiyata kon bayorɗe, woɓɓe na baya. Tata no ka nini ɓandu ndun, woɓɓe no ka juuɗe, woɓɓe no nokkeeli heewuɗi. Jooni non fii yo ɗum ɗo iwu, ɗo kadi ko pâte on o woni e jillindirde e kaccu. O ƴetta pâte on, o waɗa e paani, o haama kaccure nden nder ton, o memmina haa si tawi gayni yiitude de, o ƴetta ɗum ɗon, o huja ka nokkeeli ka nangi mo ton. O acca ɗon kadi 20 minutes, si o itta. Yani o loota, bi idnillah, so duumike ɗum ɗo, bayorɗe ko ko nangi mo kon fuu, ɗum ɗo kadi waaway laaɓugol bi idnillahi tabaraka wa taala. Wa kadhalika kadi no jeyaa ko o wallitorto fii yo ɗee ɗo bayorɗe iw, ɗaɓɓugol makko piya. Piyaare ɓennunde mor, o tappa nde haa nde ɗaata, o ɗaɓɓa kadi jus on, on no ɗum ɗo, comment dirais-je, kaccu on, o haama ka nder ko tappi ɗon piya on, o ɗaɓɓa kuyeruhun tew njuuri, o jillindira e muɗum, o yiiti, tappa ɗon kadi haa so tawi foola gayni yiitudude, ɗo kadi o waɗa nokkeeli ka bayorɗe ɗe nangi mo ton, o acca ɗon 3 heures de temps, si o itta, o waɗa no laabi tati e nder semaine o. Yani o accay ka ɓandu makko ɗon 3 heures de temps, kono ko laabi tati o watta ɗum ɗo e nder semaine o. Anda si en gelike. Naam. On jarama fata Oustaz, mi weltani ko yo Allah subhanahu wa ta'ala yoɓu on ko ɓuri moƴƴude e joddi jama on no weltani on, inchallah. Barakallahu fikum. Wa kadhalika kadi oɗo pati Colgate. Ɓen ɓe tawata no jarribora reedu njanɗu ndu ta na reeduɓe, no ka rewɓe, no ka worɓe. Har na bobo won ton few. Ko graisse wi tun ɗuuɗi e ɗum no ronkini ɓe hay kadi no ɓe gerda. Ɗo kadi ƴettugol maɓɓe on pat ɗon, e ɓe mélange kañuma e ɓe wuuga basalle on. Basalle men on. Na alaaji de, ɓe wuuga basalle on. Si ɓe wuugi ɗum ɗon, ɓe jillindira e on pat. Ɓe huja ka reedu. Ɓe huja ka reedu yani kiikiɗe nde ɓe waalo, ɓe acca ɗon haa bimbi, ɓe itta. Ɓe kontina ɗum ɗo 7 jours, bi idnillah tabaraka wa taala. Ɓe reeno noon ñaamugo ko njanɗinta ndu kadi, sanka ka ɓiyata ɗon yarugol di'e ɓuuɓuɗe en ko nante suka ɗen peeji fikka fiyondu jooɗo tun. Ɓe reeno ɗum ɗon, ɗon kadi ɓe ara heɓugol aafiya bi idnillahi tabaraka wa taala. Naam. Piyun ɗimmum kun, e kami yooɓi kon ɗo ko fii ñawndugol oɗo typhoïde. Kono ɗo kadi ko ñabbel tawata ko jaali, sonjay jama on ko ɗuuɗi. Oɗo typhoïde ɗo kadi no woodi fiyakuuji ɗi tawata joom muɗum o wara ñawndugol. En wolino fii muɗum nde ñande ka banana e yani foron banana on, kañuma e njuuri ndi. Non hino arrangea. Kono ɗo kadi e ɗum ɗo hino waawa wallitaade o heɓa aafiya ko tawata ɗo hino nangi mo. Honɗum? Ko ɗaɓɓugol haako kaamaare. Menen kamen ko non men wi'ata ko. Woɓɓe wi'a ko tii. Haako ko watte ɗum kafe ɓuuru ko welko. Ok. So o ɗaɓɓi ɗum ɗo, o ɗaɓɓa kadi kaccu, taw ko na kaccuuje ɓennduɗe ɗen, taw ko kaccu leɓu. Non sa inni kaccu ko ɓuri moƴƴude ko harna ko greffa kon, parce que ɗen ɗon a yafayda a yarata ɗe, munnoɗa, ɓiɗoɗa. Kono si ko kaccu meɗen on tigiri, koyɗon wela yarde. Jooni non sa heɓi ɗen har ko kecce ɗen, ko ɗum ɗo wonda e ɗaɓɓude, e wiɗen ko kaamaare on, e kaccu on, ɗaɓɓa kadi fuuñi hara ko bagge ɗen. Fuuñi hara ɗe ƴoƴaali few, ɗaɓɓa ɗum ɗo lesande hendoɗa foronji ɗin, hawtindira ɗum ɗo, ɗaɓɓa kadi haa ko buudi. Buudiji dariiɗi ɗin. Kono na ya keccol ngol leɓu, no toon faalaaɗi mayde, ɗi mari couleur jaune. Ɗi ɗo kadi wonɗa taƴude. Ko ɗum ɗo wonɗa e hawtindirde, warba haa annda ɗo gayni honcude. Si ɗum ɗo honci, hannde kadi sa tippini, acca ɗon waka wawata yarude. Na ya tippin tun yara. Waka wawata yarde, tata ɗo a wawa sippotude ka wuli kon, yara ka feccere kasihun kafe. Feccere kasihun kafe bimbi, feccere kasihun kafe kikiɗe, kontina ɗum ɗo e nder 2 semaines, bi idnillahi tabaraka wa taala. Temme ko woni ka nder reedu makko o tifoydi ɗo, a serta e muɗum, on tigi watta ñaamude, e no gasa ma fetiga. Inchallah. Naam. Wa kadhalika, e hino jeya ko o wallitorto fii o ɗo tifoydi makko yo o sertu e muɗum, ɗaɓɓugol makko laayi. Ɓi laayoy koy. Ɗum ɗo kadi o ɗaɓɓa koy 10. Si nama no laayi, wona tamere nden. Ko guusu ngootu, wona tette on. Yani tette on ɗon sare ko ɓe faandi ko nde fof, kono noon ko laayoy koy bittoy bittoy koy taƴa koy 10. Una haa ɗaata, ma herƴa sewna ko herƴugol ɗon, ɗaɓɓa lee ɓira on, harna marɗo sukkar on. Lee, sa heɓi lee ko heɓuɗa ɗo war dona marɗo sukkar on. Hannden kadi waɗa ɗum ɗo e casserole, saggina fof. Sa saggini, acca ɗon haa a anndi gayni fattugol ngol fof, walla gayni yiitidugol ngol, tippina. Hannden kadi yara feccere kaasihun ɗum ɗo kafe kadi. Yara ɗo feccere kaasihun kafe, yara bimbi, yara kikiɗe, ɗon kadi hino wallintinama tifoydi ma ɗon few. Hino ñawnda kadi hara wona tifoydi, bi idnillahi tabaraka wa taala. Hino ñawnda kadi hara wona tifoydi. Naam. Ka piwun kadi ka sakkitorun kun ka pii ka ñawndugol tifoydi, ko ɗaɓɓugol e ndiyam. Sa ɗaɓɓi ɗo no ndiyam wano waɗa e verre ni tun. Verre mo yarita kafe, waɗa nder ɗon, ɗaɓɓa kuyerhun tew njuuri, watta nder ton, ɗaɓɓa wano kaasihun ataya feccere makkun, vinaigre pomme, ma vinaigre de cidre. Vinaigre de cidre on, jillindira e muɗum, haa si gayni yittude, yara. Ado, yani hara a fewndini soƴƴaari. Ado ɗon, yani sa yari habitoɗa ɗon seeɗa soƴƴa. Kontina ɗum ɗo kadi e nder 7 jours, ɗo kadi no wallintinama tifoyde maɗa on, joom muɗum o ara ndikkugol bi idnillahi tabaraka wa ta'ala. Inchallah. Ka sakkitoron e yewtere nden bi idnillahi tabaraka wa ta'ala, ko wasiye e laawi ɗi tawata oɗo sonnajo jombaɗo aranal, ko laawol hongol o rewata fii yo o waawu jibinde no newori. Inchallah. Nde wonno hannde ɗum ɗo kadi hino sonji fota, fota, fota. Moƴƴa, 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 moƴƴa. E gila kon tigi ƴetti reedu haray, woɓɓe ɓe maapike, bon, woɓɓe ko be tun opéré, ɓay hannde fayda, ko mbuuɗi ina tawa e ɗaɓɓude mbuuɗi ɗin. Kono aya, si ŋata muusima ɗo tun, a yehi ka lopitaani, ɓe habbotako, fii ya jibina hoore ma ɗon, ayota tun ɓe seeka reendu. Ayota tun ɓe habbito ko kuni ɓe seeka reendu, fii yo mbuuɗi waawo naatugol. Jooni noon, hino woodi laawi ɗi waawata rewde, tawa a sakkoto ɗum ɗon few. Tawa bi idnillahi tabaraka wa taala, a wasa suivi tun ɗum ɗon, a heɓay aafiya. Joom muɗum sonjorta non. Hino woodi laawi ɗuuɗuɗi, hino woodi piiji heewuɗi, kono mi yondinori yoga e majji. Ara non ɗum oɗo sonnaajo sowiiɗo aranal. Woni aranal woni ɗimmal. Woni aranal woni ɗimmal. Kono surtout non o mo tawata ɗo, hino sowi ara, yani ko aranu muɗum ni o woowa o ɗum annaaki. Ko yo ɗuɗɗin hebbinorgol du'a. Toro Allahu tabaraka wa taala. Ko yo ɗuɗɗin ɗum ɗo, nde wonno piiji ɗin fof si en ndaari ko ɓuri heewude kon, dewe ɗen ɓurɗe ɗuuɗude ɗen e majje, ɗe fof ko du'a. Ko du'a woni nder ton. Idan Allahu tabaraka wa taala, si tawi a maapike, tawi kan maapunde maɗa nden alaa mo holla, wona tagaɓe ɓen hollata, ko taguɗo tagaɓe ɓen, kan kadi o accitirtama ni. Kanko wima, "Ud'uni astajib lakum." Tore, mi jaabinay. Haray si tawi tun en torike, kanko himo ɓatti en sanka ko tawata ɗon hiɗen torade mo. Haray hay ɗon o ɓannali Nelaaɗo on sallallahu alayhi wa sallam, "Wa idha sa'alaka ibadi anni fa inni qarib, ujibu da'wata da'i idha da'ani." So torike tun, o jaabinante. Idan ko yo toro Allahu tabaraka wa ta'ala, fii yo o jibinir no newori. Allah, mi torike ma newna mi jibinano no newori. Ko nandi te suka ɗiɗo, o toro Allahu tabaraka wa ta'ala. Ɗuɗɗinorgol to ko wiyetee kon du'a. Ɗimmum ɗum ko waɗugol sport. Na fii yoynuɗon, sina illa Allahumma so wona taw ɓe wi'imo ko laftan, sa waɗi mouvement ko fanɗo tun rendu ndu worgito to ndu feŋaaki ndu ko nante suka ɗin piiji. Kono memminagol makko gila ka boobo on tata woni boobo jooni nder ton. Woni boobo nder ton, waɗugol makko mouvement. Tana waalagol ɗaano tun, waalagol ɗaano tun, waalagol ɗaano tun, ñaama diye ɓuuɓuɗe ko nante suka ɗum ɗon, o reeno ɗum ɗo, o tawa o memmina e ɓanndu ndun. So inni ɗo non sport, en yaajini, en wi'aali ko ɗum ɗo yo waɗu abdo ma yo waɗu ko nante suka ɗin piiji, yo taw dow o memmina e ɓanndu makko ndun fof, alal aqal, tawa hay si ko yo seppo ɗum ano, ɗum ɗum fof, ɗum ɗum tun ko buy non. O wakkilo ɗum ɗo, hara o ƴettaali danki makko kin njaatigi. Naam. Laawol ɗimmol ngol, ko ɗo non no gasa buy salo, ko kanko e moodi makko te be tawa ɓe yiide mbalndi. Tawata kadi be nayni ko waɗugol wirngal makko fijirgol makko nokku, tawa be ɓe yiida awra e awra. Ɗum ɗo no jeyaa ko wallitoto mo fota fota non. Hay so tawi ko annduɓe ɓen tigi salantike ɓe kamɓe ɓe anndi ɗum ɗon. Kono no gasa woɓɓe, e ɓay tun a jombaama tun lewru ma aranduru ko jombaɗa to tun a ƴetti reedu, gila nde ma ɗon sago maɓɓe na ɓe moodi maɓɓe na ɓe waaldi nokku ngootum. Tele ɗum ɗo hino jeyaa ko wallitoto tawa udda e laawol ngol yawata wanirta o so tawi hiɗa yiidi ɗum e moodi maɗa. Haray ko be on tigi yiida e moodi muɗum. Yiidande tawta ko ɗumanni nde. Fanɗi fanɗi kon fof e nder yontere nden. Tawa kono nganndi no continue. Ɓay to anndi ko nafa maɗa. Kadi ko nafa gorko on, ko nafa maɗa on fof. Ɓay si tawi ko gooto on tigi jarribora misal. A wata indu ɗon gila ko ƴetti reedu ɗon lebbi, ka lebbi arnora ha o jibinoya. O jibina ɗon kadi o wonta ɗon kadi duuɓi 3. Hara ɗo ŋaññaade ɗon ɗumanno, hara piiji ɗin ɗon no hulɓini seeɗa. Ala kullin, ko tawa hino jeyaa ko wallitotomo ɗon, yiidugol e makko, e moodi makko. Na yo hulu ɗum, wiigol ɗon awa, o ama e hoore boobo on. Ndaare ton, no gerdiron. Ɓenne atta fannunu fil mubahi, mubahun. Waɗugol manière e ka dagi kon, no dagi. Sa yi waawuɗo moto no dogina moto, a tawa e wawi oɗo no waawi. Ɗa an kadi, ɓay to ko nafoore moɗon on fof, o ñeññinay ton onon kadi anndon gerdaɗo boobo ñoƴƴaaka ton awa jooni. Ala kulli ndo, ɗum no jeyaa ko wallitoto ndun ɓanndu ma ko fontotoɗo ko ɓostoɗa ɗon kon, ɗum hino jeyaa ko wallitoto ma, tawa Allahu tabaraka wa taala on wallitoto ma dow muɗum, on tigi jibinira e no newori. Naam. Hino jeyaa ko wallitoto mo kanko ngol ɗo jibingol no newori, ka lewru makko sakkitoru. Misal, ɓay ko hasi kon ko lebbi 9 annduɗen, haa 10, ka lewru makko sakkitoru, o ɗuɗɗina ñaamugol tamaro. Ka lewru sakkitoru wiiɗen. Anndi ɗo ko jeenayro ɓundi, o ɗuɗɗina ñaamugol tamaro. Tawa ñalla ngal o heɓay tamarooji jeego, tamarooji jeɗɗi ñaamaaɗe, ñande be o heɓay ɗum ɗo. Ɗum ɗo hino wallito mo, yaajina nokku on tawa bi idnillahi tabaraka wa taala, o jibinay no newori. Kono wiiɗen ka sakkitorde lewru makko. Naam. Hino jeya kadi ko tawata ɗuytay hay muuseendi ŋata makko on. Anndi no muusi. Kono jeya ko ɗuytata muuseendi ndin. Accugol makko ka yontere ka o jibinta ɗon. Ka jooni ko yontere o heddori. Parce que woɓɓe aray no siibi no foola no waawi kontude. O ɗaɓɓa ko wiyetee kon hulba. Woɓɓe no hilba, no kadi no woodana fii ko huunde nde tawata anndaaka. So yii ka yeeyayɓe defte ka maktabaaji ko hasi kon, haray ɓee ɗoo hino jogiti ko wiyetee kon hilba, hiɓe yeeyude. Senegal kamɓe ɗum hino ɓuri ɗuuɗude ton, no ara ton kadi moƴƴa moƴƴa non hino wooda. Oɗo hilba, warbugol ɗum ɗo ma unugol ɗum ɗo, waɗa e ndiyan kafe, ma waɗa e ndiyan wulɗan tun, yara, kono har no heddanii mo yontere. Yontere o duumo e yarugol ɗum ɗo, bi isnillahi tabaraka wa taala, ɗum ɗo kadi hino wallitoo mo, o jibina no newori. Inchallah. Ɗaɓɓugol kadi jus ɗum ɗo, ananas on. Kono so ni jus ananas, ko ɗaɓɓa no e hoore makko fuuñe on, o lesa, o hendo ɗum on, o una, o hendano hoore makko ɗan ndiyan ɗon. Ɗon kadi hara no heddanii mo yontere, ka o jibina, o yara kadi ɗan ɗon ndiyan. Har kanko moƴƴinani hoore makko jus on, bi isnillahi tabaraka wa taala, o heɓay aafiya, tawa o jibiniray kadi no newiri. E hino jeyaa ko wallitotoo mo jibingol no newori, pottitagol ko wiyetee kon kulol. Ndaa yo tawi to conseil woɓɓe gon, "Hee, min ko mi jibinano Muhammadu, tawi ngi ko ino njanɗi. O mi sonjino, mi sonjino." Oɗa no so wi hewti, mo nande ɗum ɗon non, ɗa hulɓinde mo ɗon. "Min ko mi jibinano Fammata, on hino, tawi o hino njanɗi ko nder reedu." Tawi an ko ñaamayno ɗa ko so wiɗa, ko ñaamugol piiji vitamine ji tun ko njanɗinta boobon ka nder reedu ton. Jommum are ko yo reeno ɗiɗo piiji fof. E wi'ata woto o siifu lekkel ɗen ka labtaane dey. Kono ƴettugol makko vitamine ji ton, ma ɓe jonna mo lekkel ɗon tawa ɗum ɗon njanɗinay boobon ka nder reedu ton. Ka lewru makko yani reedu makko aranuru. Ma si ko ɗimmoro ɓay woɓɓe goo no jibina, tawa aranun ɗimmun tan mun haana ɗum fof ɓe sonjotaako. Kono sakkitoro maɓɓe, ɓe sonjo ka ɓe sonjano, ɓe meeɗa sonjaade. Isan ko yo o reeno ƴettugol ɗiɗo vitamine ji, ma lekkele piiji goo tawata mo jonnirta ɗum ɗon njanɗinay mo, ma lo'ina mo, ma njanɗina boobon ka nder reedu, yani yumma makko nder ton, o reenoy ɗum ɗon. Sakkitorum ɗum ko yo ɗuɗɗin juulugol toro Allahu tabaraka wa taala. Toujours en arti ko fayda ka du'a. Juulugol ngol, no kadi ko sport, o ɓanto, jooɗo, ɗumanno. So o sukkini ɗum ɗo, ɗum ɗo hino mari nafoore moolanaande non, inchallah. Hino mari nafoore moolanaande, wonande oɗo sowiɗo, na fii kay mo sowaaki. Ma no mari nafoore moolanaande, wonande mo sowaaki, na fii kay oɗo neɗɗo sowiɗo. Haray bi idnillahi tabaraka wa taala, ko ɗum ɗo mi yoɓino e fii ka tawata mi waaway jantanaade en ɗo e lekkele ɗen. Haray mi artay e jantanagol en ɓeyditugol yoga e ko tawata hino ɓeyditi ɗo. Haray ɗiɗo groupe aji ɗi no wooda, ɓay ɗo haray hino faaɗi. Kono no woodi kam e woni wadde ɗe ɗo lekkele. Tawa hannden kadi bi isnillahi faalaaɗo naatude wo hino woodi. Ka Telegram no woodi, ka WhatsApp hino woodi. Canal ji ɗin kadi ko canal public, winnduɗo wo o ɗumannoto. Wano ka Telegram, so o winndi Wallindiren. So o winndi Wallindiren, recherche so o winndi Wallindiren, haray o waaway naatude ka nder groupe ɗon ɓe yaltina mo. Lekkele gila ko min fuɗɗi wadde kon e haa e karamo ko an en, ɗum ɗum fola hino nder ton. Fii ka waɗitagol ko WADLIDIRAIN. So winndi ɗum ɗo, bi isnillahi groupe on o yaltay, o waawa nafitorde kala ko feƴƴi kon ko faalno ɗumannaade kon. Jooni non ɓay groupe on ɗon hino soka, meɗen waɗi kadi groupe goo ton tata ɗon ko ya naatu lanndoɗaa ko faalɗaa kon. On ɗon kadi meɗen winndi Lanndo Lekki Ma. So a winndi Lanndo Lekki Ma, ɗo kadi ko LANDOLEDKIMA, ɗo ka so winndi ɗum ɗo, groupe on ɗo kadi o yaltay, ɗo lanndal ko faala o mo waawi lanndaade, bi isnillahi on sey, min aroyay min jaaboo mo ko o faalde ɗumannayde kon. Ka WhatsApp so winndi kadi Nafa Cellal, bi isnillahi ɗum ɗo kadi no waawi yaltude, ɗum ɗo ko groupe aji o waaway nafitorde. Amma haray numéro ji ko waawata ɗon henndoraade men ɗon. Nafa Cellal ko NAFATHIEDLAL. Ɗum ɗo kadi so winndi ɗum ɗo, groupe ji ɗin kadi no waawi yaltude, o cliquana hoore makko. Harna yo habbayna, na delan ɗo oustaz en, parce que on a ƴettay ɗo numéro ji ha répertoire maɗa on heewa tawa ko be yaltina woɓɓe ko ɗo non, haray no weli fii joom mum natana e hoore muɗum. Haray fii contact ɗin ko joom mum wawata hendagol ton pour ɓay woɓɓe ko kadi toujours be tun ɓe wallite. Haray numéro on ko 628 49 47 26. 628 49 47 26, ɗo ko Orange on. Amma ka Areba ko 666 49 57 86. Assalamu aleykum wa rahmatullahi wa barakatuh. Wa aleykum salam wa rahmatullahi. Musidɓe julɓe tedduɓe, hannde kadi en heɓi ɗo nafooreji moolanaaɗi moole. Haray meɗe wiya on ko sali moɗon, ko tooli moɗon ka Tamata FM. Hannde noon ɗum ɗo ko en tamu kisan. E hiɗen ka Tamata FM, tamen kisan fii oɗo Tamata FM, tamen kisan fii ɗe ɗo lekkele, tamen kisan fii ɗum ɗo. Haray no woodi woɓɓe ɓe tawata hiɓe selli. Yo Allah waɗu en en fof selluɓe. Kono haray hiɓe mari ɓe sella. Haray yo ɓe yottinan ɗum ɗo e ɓen ɗon, ɓe waawa naftorde. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, mi anndini on ɗo mo sellaano maapi, mo sellaano aani, mo sellaano tampi, mo sellaano lorri, mo sellaano sonji. Haray musiɓɓe julɓe tedduɓe, o weltanaama, on jarnaama. Haray onon kadi gaɗa to, haray mi weltani ko moƴƴa ka laawol kisal e réseaux sociaux ji ɗin. Haray hiɗen Tamata FM, inchallah. Haray min jonnay on numéro ji ɗin, hara o waaway noddude, ɓeydon faltaade e koko onno wiyaɗon ɗo. Numéro ji ɗin ko 662 16 33 99 e 628 49 75 83. Hiɗon waawi noddude, hiɗon waawa werneede, hiɗon waawi noddude. Meɗen wiya on, tafaddal ya ustaz. Naam, haray ko noon ko Tamata FM 92.6 wonande ɓe nanngali ɓen han jooni ligne on. Haray e anndintine kan noddeeɓe ɓen, yo ɓe noddu, ɓe salmina, ɓe lanndo ko ɓe faala kollandaade. Haray ko ɗum noon ɓuri e labeede. Wa jazakumullahu khairan. Naam, bisimilla, ko tooli mo? Aleykum salam wa rahmatullah. Honno ma kete ɗon, to nodduɗon men? Madina. Bisimilla. Maake meɗen jenti on. Maake mo fii honɗum, honɗum woni on faamaali? Laaɓaay, pottiteɗon seeɗa réseau on. Laaɓaali, min nanaali. Nodditoye men si ɓuri ɗo nani. Naam. Musidɓe julɓe tedduɓe, haray ko tooli moɗon, fii en wallindire fii ɗee ɗoo lekkele, haray hiɗen jonniti ɗon tokora maako on, naam, tokora haray, naam. Bismillahi rahmani rahim. Alhamdulillah, summa salatu wassalamu ala rasulillah. Wa ba'd. Haray toujours en yetti Allah subhanahu wa ta'ala, oɗo haanano yetteede. Haray en jarni Ceerno Adama Silla, haray en torike Allah yo Fota noon, fota noon. Ɗum ɗo ka peesi maɓɓe. Amin, amin, amin. Qiyama. Amin. Haray heɗiiɓe ɓen kadi ɓe jarnaama. Amin, inchallah. En jarniiɓe ɓe wonɓe gaɗa to e wonɓe gaani nga fof. Fof. Hara ɓe jarnaama. Hara en ɓurti faamde ɗo fii ɗee ɗo lekkeele. Nde jeyata ko attani neɗɗo on taho yo waɗu du'a. Naam. Ko Allah daali, "Ud'uuni astajib lakum." Toro lam mi jaabinana on. Haray hay si a ƴettay lekki, ko ya toro Allah subhanahu wa ta'ala. Inchallah. Inna an Allah ko an woni waɗoowo lekki, waɗanan ɗum ɗo lekki. Hara en weltanike ɓee ɗo. En anndi kadi sonnaajo si tawi o sowike, ta o accito, hara mo waalo tun. Naam. Menen jarnooɓe meɗen anndi. Naam. Woɓɓe ka sowi, tokora ɓe tippata e darsu haa ñande ɓe jibini. Allahu akbar. O yinon jaka yawgol maɓɓe ka darsu ko nafa? Ii, ɓe yaata fes. Naam. Woɓɓe yaata. Naam. Accitay ɗon tele lebbi jeenay. Naam. Tokora ha yawgol maɓɓe ka darsu no moƴƴugo wano palaga on fuɗɗitete e dimanche. Yo ɓe wakkilo hara ɓe yahay ka darsu. Naam. Inchallah. Bon, en anndi ɗum ɗon accitagol nii tun hara fus gollata, fus seppata, yahata nii e ɗa waɗata hay fus. Moƴƴa. Ɗum ko ella. Haray ko yo jama o watta yili. Annda haray yo on tigi wonu neɗɗo golloowo. Njaaraama. Fillaama goɗɗo go'o, Ustaz Busiru, hafidahullah, ɓe laabota, ɓe sifi, ɓe waɗi qissa, miɗo jooɗi. Naam. Ɓe inni goɗɗo goo jibini sonnaajo goo, tawi ko sowiiɗo. Maana o jibini, tawi feno ko o sowi. Naam. O rewtuno Qur'aana moƴƴa. Wo woni boobon haa o heɓi telen 6 ans. Ɓe nani mo jannga Alqur'aan. Naam. Wo ɓe ɓanni Qur'aana on, ɓe dartini mo, tawi himo jogii juzu'uuji buhunjaaji. Allahu akbar. Ɓe jaka tawi koko biro makko rewtotonoo kon, ko ɗum ari, ko ɗum feno ko sowi mo, ko ɗum ari ka hakkille makko. Machallah, machallah. En anndi ɗum ɗon no battina e ɓiɗɗo on. Wonugol ka janngete, wona ka innde Allah yewtete, wona ka juulete, Naam. wona ka yimɓe moƴƴuɓe ɓen woni ɗo, jooɗa yimɓe moƴƴuɓe ɓen, ka halaqaaji Alqur'aan. Ɗum en anndi nafay. Njaaraama. Jooni noon, si tawi on ti weltike ɗum, Naam. on ti woni ka yimete, ka amete, ɗum noon kadi ɗum ɗo wonta. Ɓay ɓikkoy goo heɓete hara ko heɓiɗaa ɗum e seytaane. Naam. Yi'a tun hikun ama, yi'a tun hikun yima. Naam. Jiɓoɗaa ko honɗum kun yimiri, ko honɗum kun amiri. Tawa ko neene makko ko ɗum ne'iri mo. Naam. Haray ɗum ɗo fof hiɗen anndi. Ko ellaaji, haray sonnaaɓe ɓen ko ɓe watta yili. Njaaraama. Haray lekkele ɗen, haray ko en watta yili fii majje. Njaaraama. Ko tindinaa kon. on tii gollitira. Na e on tii kadi jooɗo inna, "Ah, min jooni nawnaare nden hewtii ɗo. Jooni mi accu ɗon. Jooni ɓay mi heɓi ɗiɗo duuɓi, haa si mi tampintinaaki." Haray dow Qur'an no inni, "Wala taqtulu anfusakum." Naam. Ɗaɓɓugol lekki kin kadi ko dewal. Ok, ko dewal ɗaɓɓugol lekki. Haray miɗo faala tun yo ɓe anndintin en huunde wootere ko yowondiri e o sinusite. Ɓe yewtuno ñalnde, ɓe fillitano en masala on. E haray yimɓe buy lanndino fii muuɗum. Haray ko ɗum ɗon mi mari ko mi lanndoo ɓe ɗo. On jaaraama. Arde. Ella ala, inchallah. Haray fii ka sinusite ɗo, en wolay ko tawata kon ɓay woɓɓe lanndike fii wano ko haako ko jantinoɗen ɗo. Woɓɓe ɓen hara ɓe anndaa ko, woɓɓe hara no mette ɓe heɓande. Kono wolen ka welata heɓude kon fii muuɗum jooni. O fii oɗo sinusite, aranu ɗum ko ɗum ɗo ñawndorte, ko wulnugol ndiya waɗa lanɗan nder ton, o sorkinooɗo awa salligotooɗo. Aranu ɗum fayda so o waɗi, ko hasi kon kine ɗen fof udde karan o foofirta. Kono so duumike e muuɗum tun, bi iznillahi, o sertay e sinusite. Wa kadhalika kadi, tuma kala nde mo waalo, o sintina njuuri ka nder kine makko, o wuja ka nder kine ton. Non kadi no ittana mo sinusite ton. Ma o ƴatta kadi laayi, o una laayi on, sintina kadi ndiyam muuɗum na ko nder kine, non kadi no ittana mo. Ma o ɗaɓɓa vinaigre pomme. O vinaigre mo ne wolde ɗo fii muuɗum. O wulna ndiyam haa ɗam wula, o waɗa e paani hun, o ƴetta feccere kaasi hun vinaigre pomme on, o waɗa ka nder paani hun ton, o waɗa suddaare, o uggino ka paani ndun, o uro. So urike ɗum ɗo kadi hino ittana mo sinusite on. Kono lekki muuɗum on fof, si tawii faandu ndu waɗii nder ton, hare la budda ko bee o yaha ka labtaane, ɓe tufana mo. Alaa kadi problème goɗɗum ko wi'ugol sa tufi ƴiiƴam buy perte, waɗa ɗum ɗo, waɗa ɗum ɗo. Anndu ɓen so wi ɓe waɗa tun seringue on, ɓe pooɗa ɗan, ma ɓe tufa, on tigi uggino, haa ɗan gayna yaltude. Si tawii o ñawndike tawi faandu ndun no ton, haray fayda ko neeɓi ñawndagol ɗon tan ke ɗum ɗon iwaali, haray mo e ellini. Ma ɗum o hombito. Mi jeya kadi so o hombitike kadi ɗum ɗon, no jeya ko wallito hoore nden moƴƴa, moƴƴa, moƴƴa non. Nelaaɗo ɗum ɗo ko tibbun nabawi, ko tawata Nelaaɗo hiɓe tindini, mofte ko ɓuri moƴƴude e kay mofte an ɗen ñawndorta kon fof la ko wiyetee kon alhijama, hombitagol. Ɗum hino wallito si a yeggitay, si e gite ma no minɗi, ma noppi ma no muusa, ma daande ma no muusa, ma ñiiƴe ma no muusa, ma ɓaawo ma no muusa, ma keeci. Ɓanndu ma no heewi nafooreeji heewuɗi, bi idnillah. Kadi ɗum ɗon, ka annduɓe ɓen, so on yehii tun, ɓe waaway on wallitaade. So tawii ɓe anndi, ɓay haray no woodi ñalaaɗe ɗe tawata jommu Nelaaɗo ɓe maaki, tawon tigi hombito e muuɗum, ma e saa'iiji, joom muuɗum si no anndi tun, bi idnillahi, o waaway heɓude nafoore. Barakallahu fiikum. Kono woniri ɗo laani sina ɗo weltanooɓe, ɓe waɗani lan hijama, ɓe waawi moƴƴa. Alhamdulillah. Ɓe waawi, aray jama yo eto, humpondira e maɓɓe tigi tigi on. Inchallah. Naam. Aray, ko non woniri, jama no habbita, e leeron ko muuti ɗo, naam, tawi numéro ji ɗin ko 662, naam, 16 33 99, naam, walla 628 49 75 83, ko Tamata FM 92.6, won ɗon ko loma ɗo. Haray jama fof no weltana, e surtout jooma radio on ɗo kadi, e golleɓe ɓen ga fof, technicien ɓe ɓen, e ko nunata e muɗum, kala wonɗo wallitaade fino ɗum ɗo wawata hewtirde, mofte Allah tabaraka wa taala ɗen. Karamokooɓe fof kadi woni ɓen ɓaŋaade seeno ɗo, anndina jama fii ko ɓe tagiraa ko, hiɓe weltana. Naam, woɓɓe no ka ligne. Naam, assalamu aleykum wa rahmatullahi. Ko homɓe wonɓe honto? Waaleykum salam wa rahmatullah. Awa, maake heña leero muutike. Ko madame Ba wonɓe e Solufi moɗon. Naam. Ko fii ko gastrique on no mari lekki ɗum no? Awa. Naam, jooni ɗum ɗon haray onno, ko ɓe, ko onno ƴetta numéro maɓɓe on hara on nodday ɓe. Ha? Hors ligne on hara on yewtida e maɓɓe moƴƴa, inchallah. Numéro on haray ɓe waawi mo fillitaade jooni, fii on ƴettu mo. Naam, fillite numéro mo, Oustaz. Numéro on ko 628 49 47 26. Ah, inchallah. Haray on jaaraama fota, Oustaz, men weltanike on moƴƴa, men jarni on fota, leer men on muutike. Haray en weltanike ɓe karamokooɓe men wonɓe seenaade ɗo fow, e ɓe seenaaki ɗo ɓen fow. Naam, haray on fow mooɗon on weltanaama, haray kadi ko teddungal jamaa on. Darsuuji Docteur Mouhamadou Wuri Bari ɗin ɗi fuɗɗitoto e tene. Haray fuɗɗi fow majji. Inchallahu, haray karamokooɓe no weltana moƴƴa, hiɓe jarna fota. Haray ɓee ɗoo karamokooɓe meɗen hiɗen anndi ko honno piiji ɗi woni e feƴƴirde, ko honno woniri. Haray mi weltani ko on tigi tigi on, Oustaz, mi jarni on moƴƴa. Yo Allahu subhanahu wa taala yoɓu en en fow ko ɓuri e moƴƴude e njoddi. Min innde nden ko Mouhamadou Julde Diallo, jibinande Bañan Labe, anndiraaɗo on Bañan Technology Service e laawol kisal. Numéro on ko 628 08 87 07 e 664 33 06 56. Haray ko tooli mooɗon ka Tamata FM. Naam, Oustaz. Naam, haray Cheikh Julde, jonna numéro o. Hara min kadi numéro am ko 622 98 97 21. Haray Ariba on ko ni, ko 664 23 93 34. Haray lan jogii no Celcom jooni ko 655 09 09 61. Inchallah. On weltanama, on jarama Tokora. Haray wata en yejjitu Tokora men ɗo, ko kamɓe woni ko wakkilani en oɗo émission moƴƴa ha ɓe no tawti ɗon wonɓe tawtude ɓe ɗen ɗo, haray ɗiɓe weltananamo Oustaz. Nam haray ko ɗon ɗen darade sabu no radio ko leer ko payko mon ko Madina Sow, numéro on ko andade 628 86 47 laabi ɗiɗi, ko ɗon e darade. Wa jazakumullahu kulla khayr. E on mbanen ɗon joni. Haray men, haray ko ɗon wonɗen daragol, haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. En weltanike ɓe gaɗato kadi ka laawol kisal, haray Moƴƴa, moƴƴa, ɓe seynike ɓe buy. En weltanike ɓe moƴƴa, haray ɓe seynike moƴƴa, haray ɗen weltani Allah, ɗen weltaniɓe. Inchallah. Haray ko wanno ɓe weltani. Senditu ɗum ɗo kadi ɓe partage moƴƴa, inchallah. Haray ɗen weltani kadi joom radio on e moƴƴa noon. Ga ɓen fof. Haray ɓe wonde ɗo sabu haray yimɓe buy faama ɗo diina. Haray en weltanike Allah subhanahu wa ta'ala. Haray toujours tawi yejjitu fréquence on ko 92.6, 92.6. Kala jumaare, ila e 10 heures han e 11 heures. Haray hiɗen jogii oɗo émission, haray jama on no nodda yo heɗito oɗo émission. Inchallah. Haray karamokoɓe kadi senotoɓe ga ɓen hiɓe weltana. Haray min kadi darsuji an ɗi lam mari deftere fuɗɗotende, Bulughul Marami fuɗɗotende e lendi arowo ɗo, inchallah. Inchallah. Kono wata waɗu leer docteur on de? Ka an bimbi, ka an bimbi haray. Inchallah. Docteur kañum ko kikiɗe, ila e 7 heures on fayda. Ko ɗon min fuɗɗoto haray kala sonna, ko sonnaɓe ɓen tunno, kala sonnajo hatonjinɗo e muɗum, haray yo ar ɗum ko Bambe to, Ange Ngaro. Ɗum ɗon ka numéro ji mon. Haray so noddi lan ka numéro an ɗon, ka 622 98 97 21 o. Haray inchallahu, min wawa famondirde, haray jama on no nodda e mayre, haray ko deftere moƴƴere. Haray ɗe wawa daragol ɗo, "Rabbana zalamna anfusana wa lam taghfir lana wa tarhamna lanakunanna minal khasirin." Allahumma a'izz al-islam wal muslimin wa adhill ash-shirka wal mushrikin, dammir a'da ad-din ya arhamar rahimin ya rabbal alamin. Subhana rabbika rabbil izzati amma yasifun, wa salamun alal mursalin, walhamdulillahi rabbil alamin, wa akhiru da'wana alhamdulillahi rabbil